Assalamu alaikum Ngalank Culture. Assalamu alaikum Fanay. Min ko Harun Diop mbiyete gonmi ko New York City. Bon min on wona baɗo vidéo ji walla bawɗo haalde mais wonɗo niveau tolnoto mbe sikki haala yonti donc mbeɗa foti haalde somi haalani mami waɗa ko mi fotani waɗde ko hanani. Bon jiɗmi haalde koye coronavirus min kaldo e mono mi wondino hen. Bon mi wondino hen, bon Allah jarama mi sirti hen. Bon e haalama ka ko dogi tati walla dogi nayyi jiɗmi haalde, mi yiɗa vidéo o juuto. Premier jiɗmi haalde, bon mi wondino hen, bon neɗɗo so wondi hen ko waɗata ha Allah walla ɗum serte hen. So woni koye wona hôpital gonɗa, ko galle gonɗa, aɗa haaɓe mum no kaɓortoɗa ɗum ha certa hen. So ɗum yawti mi haalan mon wuro mo gonmi ngo e leydi ndi gonmi ndi, woni leydi ndi wiyete ko United States, mais en général yimɓe mbiyata ɗum ko Amérique, waccore nde wiyete ko Amérique. Bon wuro gonmi ngo wiyete ko New York City. Mi haalan mon hol situation wayi ɗo. So ɗum ɗon yawti mi haala rogere rewnde hen ko pour wiide Sénégal naɓe yoɓe tinno eɓe dawa he ko gouvernement wiyata ko. Gouvernement wiɓe ko yoɓe jooɗo galleji mabɓe, kala mo ala haaji boowal yo jooɗo galle mum. Bon so ɗum ɗon yawti, bon ça dépend he juutugol vidéo o mbeɗa wawi ɓeydude hen par ce que corona o haɓorte ko ene waɗi haare ɗiɗi baɗɗi très important. Haare ɗiɗi baɗɗi important woni haare wotere nde ko so fuɗɗima nadde leydi yo yimɓe fof jooɗo mbasa circulde, mbasi yaade affaire brosse o darto, par ce que ko yimɓe woni te ko yimɓe tan mbawi ɗum nawde hol yeehi fof ka. Yimɓe sen jaandir tan daɓugol ngol wonata koye ɓeydade. Bon so ɗum ɗon yawti par ce que en waɗi Sénégal en waɗi yimɓe ganda ngala concept république, e pamani leydi quoi, e pamani nation quoi. Bon so ɗum ɗon yawti so yawti on domaine, so yawti on niveau garawo ko niveau très dangereux, te kala leydi aduna nen haaɓo pour was yottade e oɗon niveau. Ala leydi gonde aduna kattanɗo oɗon niveau. Bon ɗum ɗon kadi manen garoy hen. Donc avant tout ɓe rokka mon conseil, hay leydi gotiri e aduna hattinani brosse o. Bon haadi ɗum ɗon mi haala so neɗɗo wonde brosse o en arde neɗɗo façon-ngaji. Woni yimɓe en gonde hen ha gasa taw ganda en gondi hen. Ɓeɗon yimɓe eɓe ndaaɓa mais eɓe ganda ɓe gondi hen. Woni yimɓe ardata men tan wayno mabɓe ni, anani cafro lekki mabɓe ko way noon ha gase mumen, ɓen kadi en ndaaɓa. Woni yimɓe ardata mumen wonata koye fawgude ɓallu men en ngulu ene ɓuuɓu, anani ɓallu men en ngulu ene jangue kadi, anani ɓallu men fof ken goni musdi. ɓen yimɓe aussi en goodi. Min koye oɗon domaine koye ɓen yimɓe jeynomi quoi. Wondam musat muus mi ɓorno pileur uji tati, mi
suddo mbajjaji ɗiɗi aɗani taw cukalel nen ɗo eɗen heddi ɓandu mere en yaha en oɗo fof mi waɗa hen chauffage kadi mi ɓeydo nguli gallo fof hatta aɗani fof hatta min taw mbeɗa janga mais parce que so yettimo on domaine parce que joni ressources ji c'est tellement limité wayno ɗo e Amérique joni sa wondi hen mbiyatɗa ya jooɗe galle eɓe gandi aɗa wondi hen mais mbiyatma ya jooɗe galle tant que a dañani probléme fofte wadde respiré e mbiyatma ko ya jooɗe galle donc min joni ko hôpital liggotomi kala hitani ma hôpital o wi amen ko wayni en wawi kewde aduna o mais so kewi aduna o minen eto toppitede mais tellement affaire nde ardi ko doole ɓe mbi amen tan kala hen mo jogaki probléme fofde ɓe mbi ɗum hoot galle ma hoto galle chaque 2 jours ma docteur nodde kalna ɗum situation ma so yi ha ɓandu ma wuli ha wuli anani a fayi nodda ambulance nawma hôpital ko non ɓe mbi amen mais jiɗmi wiide tan kala gonduɗo hen te ko galle gonɗa ya wona yar ti lipton mbaɗa hen limon sa jogui jumbudi mbaɗa hen kala ken rokkuma vitamine C ya waɗ ɗum utiliser kala ken ɓeyda immune système ma kala ken ɓeydanma sembe ya wone wadde ɗum utiliser so fuɗɗima jaggude goddol ma woto jaab goddol ngol yooro goddol ngol toujours waɗa te he limon he jumri aɗa yara beele ene soofa quoi par ce que woto accu ɗum aɗum wone ɓeydade ɗon he goddol ngol quoi par ce que ɓeydim goddol ngol kadi fayi tan koye jofe ɗe quoi par ce que kañum ko jofe jaggata anani bon aɗum ɓuuri yawrude ko mawɓe mais mi yi sukaɓe enen jana hen normal enen maayi hen anani aɗum kadi ɓuuri mawɓe he yiɓe joguiɓe ñabbuli goɗɗi aɗum moltoto he ɗiɗon ñabbuli pour wadde dominer yimɓe ɓeɗonete bon par exemple sa joguima tension walla cancer walla diabète asthme aɗum yawri ɓeɗon yimɓe donc ɗum ɗon tan tottande monmi he neɗɗo so wondi hen no wayata wone yimɓe noon so keeɓi ɗum he 24 heures affaire uji men en mbawi ɗon gasde he cenki guel jamde hol liggotomi ɗo eɓe totta eɓe neldata men email uji eɓe kalana men no foti yimɓe maayi he holoɓe maayi he nder hôpital o he cenki jamma yimɓe 12 maayi he urgence ɓen ko urgence kaaɗi ɓen ambulance adduɗo men tan gonɗon urgence o gona toppitede haade mumen gasni toppitede ɗon maayi ɗum waɗi kadi brosse o en wawi en wara yimɓe he temps daɓɓo no fewi brosse o en wara yimɓe he temps daɓɓo no fewi joni noon so mbewti ɗone mi haalanmon exactement ko keeɓi ɗo e wuuro ngo gonmi ɗo ko wuuro wiyetego New York City hanki 800 he quelque neɗɗo maayi temedde 8 he quelque neɗɗo maayi he ngoɗo wuuro mi yaani Amérique New York City mbimi e nder Amérique heddi ujunaji 2 neɗɗo maayi anani donc situation o c'est très grave joni noon siɗi mon andinde kadi ko woni New York City woni wuuro ɓurgo hewde doole he guri aduna ɗe fof hande kamɓe ɓuuri hewde moyen ɓuuri hewde yimɓe alɗuɓe ɓuuri hewde doctereɓe en médecine e façon doctereɓe fof anani mais affaire nde ko ɓuuri ɓe doole eɓe mbawna ɗum eɓe gandana ɗum joni noon ɗum ɗon so heeɓi wuuro wangu ni ala ɗo heddi e aduna donc affaire nde bawɗo fof yo jaggir ɗum sérieux e nder Sénégal en waɗi yimɓe ɓe jaggirani ɗum sérieux so ɗum yawti
mbeɗa wi Sénégal naaɓe mbeɗa wi Fanay naaɓe goo fof yo jooɗo galle mumen sa ala haaju boowal woto yah. So Sénégal naaɓe mbaɗi ɗum 2 semaines ma Allah ittu ɗum ɗonete. Au niveau du Sénégal et Afrique enen jogii avantage uji baɗi très important. Avantage ɗi ngoni ko population o majorité o ko jeune uji te ñawngu zone uji ena angu wawna jeune no feewi. Jeune sen selli so are mum ma yaltu hen. Deuxièmement, diwanuji men ɗi en nguli. Ɗo e Amérique so neɗɗo so wone jungo neɗɗo memi mir walla hol wawi memde fof ñawngu en wawi ɗon wonde air maaye en wawi ɗon wonde also en wawi ɗon wonde kedi balɗe 3 maayo. Balɗe 3 ɗe ɗo woni ɗo ɗon en wuuri kala memde hen en wawi dañde ñawngu. To mento joni ceeɗu ara walla ari ni boongal en wuli no feewi. So ñawngu woni mir andani soko woni en wuli par ce que miɗa wadde utiliser degré ji français ɗi majjiri kam quoi Celsius en ɗiɓi majjirde seeɗa. Mais so woni en wuli joni so woni ko 38 degré sa waɗi ɗum e mir so nangue tappi hen wonti yakka hedde 40-45 degré te ñawngu yiɗa nguli no feewi. Donc ñawngu en yaw mayde ɗonete adani so ñawngu en yaw mayde. Donc ɗum ɗon ko avantage mawɗo. Ko ɗum deuxiéme avantage à part que jeunesse jeune joguiɗen kedi ñawngu en yaw mayde so ngu woppama he damal walla so ngu woppama he seng way jamdi walla e mir walla ko way noon ngu yaw mayde. Contrairement hay ɗo yeti en woppe mir wonɗon balɗe 3 en wuuri memɗe hen fof wonde hen anani. Joni ɗiɗon avantage uji ɗi fof enen jogui ɗum. Joni leɗɗal tubakoɓe ene haawi guri Afrique ɗe no mahrani e Afrique naɓe no mbayni ene haawi taw pour le moment million ngaji yimɓe puɗɗaki mayde Afrique. Ene haawi no feewi ene haawi mais ɗum ɗon fawi koye bawɗi Allah. Nguɗo ñaw ko ɗum bawɗi Allah te ko Allah tan andi ko woni probléme o. Joni noon Sénégal naaɓe so jooɗima galleji mumen semineji 2 aɗum wawi yaade wasa yettoyade e niveau goɗɗo. Yimɓe heɓnen mbi bon en jogui probléme dépense en jogui ala fof ko en jogui probléme dépense mbawa jooɗade galle naati ɗo yaltude o. Mais min ko jiimi ko mi wimon 800 et quelques morts he nder wuuro woto. Mi wimon ujunaji 2 mayde he nder États-Unis te liggotomi koye hôpital no gondimde broso ha jaltumi duttimi liggey naarmi département 2 jiimi yimɓe ɗo no leldi ni guil jaltumde so woni hakkundam e mon tan mi woyi ko no goymi nde mi woyani pour yimɓe leliɓe ɗon ɓe yurmiɓe yo Allah rokkuɓe cellal mais ɗum ɗon mbiɗa wowi ɗum yiide anani yimɓe wonɓe Sowétas mbiɗa wowi ɗum yiide. Donc mbiɗa wawi ɗum supportude mais mi yeehi réseaux sociaux ji jiimi wona yimɓe ene puyno affaire nde wona yimɓe ene mbaɗa critiquer gouvernement o ko wona yimɓe en mbi liberté mumen ƴettama ko way noon
vraiment ko ɗum woynimi quoi parce que so gandi danger o yettimi niveau mo ganduɗa en wawi bonnude leydi en natti en wawi wasa wonde en wawi bonnude wuro anani en are famille wiyete ko famille karen ɗa konno kam fof jeehi donc woy noon vraiment poɗɗe ɗum jaggirde sérieux comme ɗo e New York joni min gonirɗo joni min ngala couvre-feu mais kal jaaɗo liggeyey su arti yahoɓe liggey ɓe jahanɓe liggey jooɗo wone sah woppu liggey men kañum goppani koye men anani su garti jaltata so jalti jaltata joni noon mbeɗa wi population yo wallu gouvernement o so gouvernement yaltini policier ji fof yaltini gendarme ɓe fof yaltini arme o fof pour yo mbaɗ surveiller yimɓe tan woto yimɓe ndendu anani holum ji hol ndendi fof eɓi pusɗumen e mbaɗ couvre-feu ɗum ɗon en seeri no feewi en seeri e gouvernement ko dépense uji tedduɗi joni noon citoyen il faut ƴettude responsabilité mum waɗa ko foti ko wadde en tant que neɗɗo en tant que neɗɗo kilifaɗo en tant que citoyen waɗa ko foti ko wadde so waɗi ko foti ko wadde gouvernement o sohlani yaltinde kal militaire mo jogui kal policier mo jogui kal gendarme mo jogui anani par ce que go fof nen waɗa foti ko wadde he ɗum ɗon e joni ma mbaɗ économiser kalis kew mo mbaɗato économiser ma mba hen sodde nguuru eɓen mbaɗ ɗum déjà mais mbaɗ hen sodde nguuru eɓe totta yimɓe sohluɓe ɗum ma mba hen kadi ƴettude kalis oɗo nete eɓe kaɓoro mboroso donc joɗɗe galleji moon ƴette responsabilité ji moon gouvernement ko wiyata moon ko onon tan nafata kamɓe yimɓe gouvernement o e paami ñaw ngu no feewi eɓen ndento ɗum no feewi galleji maɓɓe he ɓiɓɓe maɓɓe eɓen mbaɗi ɗumen placé hol ganduɗa pour ñaw ngu heɓ ɗumen ene saɗi affaire nde ko nafoore mon ko nafoore men ñaw ngu ɗo wona fijirde te ala leydi kattandi ɗum joni noon oɗo woni niveau tan mo ganduɗa préventif o woni ñaw ngu naate nder leydi ndi mbaɗen ɗum éliminé go fof yo jooɗo galle mum go fof yo rento go fof yo soodo juuɗe mum tous les temps sen mbaɗi ɗum balɗe 15 walla sabineji ɗiɗi sabineji nayyi gase leydi ndi continue hen gurdameji men anani joni noon étape goɗɗo mo ganduɗa leyɗele ɗe fof nen kaɓo woto yettade oɗon étape te oɗon étape so yettima ɗon presque leydi natti laamede anani par ce que affaire nde eɓe ngalna ɗum safara joni safara tan eɓe jogini ɗum seeɗa woni neɗɗo waɗe ventilateur yimɓe yaaɓe handunki fofde e mbatte ko hunde witende ventilateur o woni ko machine mo ganduɗa kañum fofnata neɗɗo après kadi ena tottuma oxygéne mo ganduɗa ene waɗa sa foofi ko pofta ko nafata koye ma ko nafma joni noon so ujunnaji yimɓe keeɓi ɗum Sénégal joni a ala ɗum ɗo nete par ce que hôpital baɗɗo spécialisé ɗum ɗon woni hôpital Fann jogui ko 12 vente e unité mabɓe spécial oɗo dete Amérique horum ala ɗum par ce que waɗa ɗum prévoir par ce que leɗɗele mawɗe jottunomi niveau mo ganduɗa e mbi ɗiɗo façon ñabbuli kamɓe ɓe jawti ɗum médecine maɓɓe waɗi évoluer d'une manière ɗiɗo ñabbuli non mbawi ardude fof e mbaɗa ɗum éliminer sans problème donc e parnano ɗiɗo ñabbuli so yeehi noon ha yettima niveau mo ganduɗa joguiɓe ɗum keewi
e leyɗel mbaɗe no Sénégal leyɗel ɗe nattat woode nette ɗe gouvernement yanat leyɗel ɗe natta woode avant tout ko docteur ɓe e safroɓe yimɓe ɓe ɓen heeɓi men tawar ko jeehi so wi jeehi woni mayat ok heddiɓe enen gonde probléme psychologie policier ji ɗo e New York hande 7000 policier en gondi hen 7000 policier en gondi hen won hen selluɓe won hen mayɓe won hen en kaɓe pittali men joni donc armée o he policier ji kañumen ko heeɓe mabɓe gondat hen natta wawde oyninde systéme santé o yanat anani sa famgi galle ma joɗotoɗa ala vente machine pofnowom joni Amérique sa nanani ujunaji sappo nen maayi par jour ko machine aji mbaɗi ɗum anani machine aji cafrata mais en balla neɗɗo en mballen coow neɗɗo kadi anani ɗiɗon machine aji en ngala ɗum so ɗum yettima ɗon e yalla sur woɗɗina wona luumo eɓe kadi amen wadde luumo en walla eɓe kadi amen juulode juma en walla eɓe kadi amen fofden eɓe kadi amen yaltude eɓe kadi amen waddini eɓe kadi amen waddina anani donc ko gouvernement wone wadde ko enen tan wone waɗande ɗum mbaɗen ɗum respecté ndewen hen non seulement wadde ɗum respecté mais enen fof gonen police gonen gendarme gonen oɗo sen jii neɗɗo en waɗa ko fotani wadde mbiyen ɗum yo yaah sa joguimi bande goɗɗo lisa tool Dakar hol wawi wonde nder Sénégal fof wi mi haaɓi ɗo mi yiiɗi artude toon wimi yo won holo woni ɗo ɗum l'islam yamri aɗa yiɗimo o mbiɗima o waɗa voyagé wadde voyage fof ɓuuri wadde dangereux par ce que gotta ko traversé guuri aɗa waɗa traversé guuri anani omo yiɗma aɗa yiɗimo mais o arema o adda ñawgu e galle ma galle o fof ene wawi yaade ɗen gilli wona gilli kawniɗe wona gilli nafoji yimɓe joni noon mi haalan mon affaire goɗɗo kadi affaire état walla state of emergency jaafoɗo mbeɗa mi haal anglais quoi par ce que mi ɗeɓa yejjidde mo e France quoi état d'urgence eyyi so état woni état d'urgence tawar ko leydi ndi en wone danger dépend niveau o holtol ni mais niveau o ɓeydata towde niveau o ɓeydata yaade situation o en ɓeydo wadde critique rokkumon exemple goto hande gouverneur New York recrit ordre ventilateur uji mbitemi ɗi ganda balloƴi yimɓe fofte kal hol woni hen nder état New York yo laamu ya teeta ɗum adda naw ɗum hôpital yo laamu teeta ɗum naw ɗum hôpital par force yettimu niveau kala ko laamu sohli en andi ɗum ɗon en wawi sowde leydi ndi en wawi sowde yimɓe ɓe laamu ngu ƴettata ɗum wodi joni aɗa yi Sénégal naaɓe nen he oɗo en mbi policier ji nen piya amen affaire droit de l'homme affaire ko way noon affaire emergency so yi ha leydi wone he danger hay existence mum anani c'est à voir par ce que hay goto anda ɗum ɗo hol wawi heɓoyde droit de l'homme démocratie liberté walla kala ko mbawɗa innude he ko faate ɗum ɗon ete ɗum ɗon yowete aɗum yowete ha probléme o yawta aɗum artire ñalama hande ko laamu ngu jogui konngol ko laamu ngu jogui pouvoir dokke laamu ngu pouvoir e konngol pour dande leydi ndi wonɗo probléme o yottoto
leydi ndi nattat wonde leydi wiyetendi Sénégal inde nde hebdotoɗo nete wiyete kay en duttimo enen maato leydi mais leydi ndi nattat wonde leydi par ce que wone lamɓe jahata anani policier gendarme jaha yimɓe waɗɓe important jaha famille jaha galleji jaha ɗum ɗon noon lillahi wa rasuli gone he galle mon ndeyon joni kaldannoɗo e mon o woni ko New York City hanki ko 800 et quelques neɗɗo maayi he nder wuuro wooto ñalama hande o aduna worno ko ngoɗo wuuro ɓuuri hewde maayɓe he yimɓe ɓe liggotomi koye hôpital kewɗo doole kalis mo jogui o gasata anani wuuro ɓurgo hewde doole e guuri aduna ɗe fof mais eɓe donkini wawande affaire nde haydara hay soɓi jalte affaire nde eɓe gañima eɓe guitti ɗum ko bawɗi Allah tan kamɓe ko mabɓe eɓe gandi ɗum te yimɓe wuuro ngo ɗo ndenti no fewi hay goto yaltata aɗa yiiɗo yimɓe joni semaine ji 4 jaltani anani kala jiiɗa mo yalti tawat tan ko wonko haaji baɗɗo important mo jogui règle ɗum seeɗa yaaha birikaji uddi fof uddi joni noon ko min ko jiimi ko en jarnimi heyɗude semaine aji 2 semaine aji 3 aɗum gasa mi ruttoy haajujam bon jaafoɗon no fewi vidéo o juuti 5 minutes jinnomi wadde mais o yettimi 27 minutes yo Allah ittan men oɗo boros yo Allah dandu en he mum dande julɓe kala jan humanité he oɗo boros o ko sérieux kal cikkuɗo o wonani sérieux nen juum kaldo e mono won afruji sax mi yiɗa ɗum ɗo haalde mi haalani ɗum ɗo yete par ce que kedi mi yiɗa hulɓinde yimɓe walla ko way noon mais affaire nde ko sérieux te sen joɗima galleji men soko Allah jaaɓi ma Allah walli hen en jogui 2 avantages toon en wuli no fewi kedi population men ko jeune uji ɓuuri hen hewde joni mi haademi uddude tan mi haalan mon affaire goto e canki ligguey amen guil min jeeni ha min ɓorni ten amen ha fof min payi to yimɓe joguiɓe ɗum minen goni ɗon mamin gona hedde yimɓe 10 en mbi yomi rokku duwaw yo Allah dandu amen he oɗo boros probléme o woni son ko julɓe bolɓe gonno ɗon ete enen mbawi wiide noon mais mi haalan mon hol façon yimɓe wonnoɓe ɗon ete en waɗi yimɓe wonnoɓe ɗon mbiyete ko ATS woni yimɓe ganduɗa kañumen mbi Allah wodani te saɗa haala affaire Allah tan natat fitino gone wiide ka ɗaniɗo a finani ɓeɗon jooɗi ɗon mbi yomi rokku ɗumen duwaw en wanno hendu goto nen ɗon ete kala mbaɗo suivre actualité international en andi Modi premier ministre Inde enen haɓo julɓe no fewi te en waɗi hol jumaji nen Inde en mbi ko ɗon tampal mabɓe wonno ɗon ete guil l'islam arde e leydi mabɓe anani liɓi holoɓe kamɓe holoɓe juulata mahi ɗon jumaji en mbi fof eɓe kela ɗum ko hendu kañum en jeyno e groupe o he woɓɓe ganduɗa sa wiɗo ni mbima Allah ne woodi mais min wonta ɗo mbeɗa tampin hooram mbi gumi déjà nene ɓerdam donc gasi ko ɓeɗon yimɓe jooɗi anani so mbeɗa yaha mbeɗa juuloy walla mbeɗa waɗa affaire l'islam anani gone caggalam en kaala goɗɗi négatif
he islam ɓen jooɗi mbi kam yomi rokku ɗumen duwaw belma Allah sow yimɓe ɗum ɗo anani ɓe noon so mbaɗi noon gande l'heure est grave joɗɗe galleji mon coɗɗe juuɗe mon mballe laamu ngu beele ma laamu ngu ustu police ji e gendarme ɓe e tali o he boowal ngal anani belma dépasse uji ko laamu ngu déppisto ko pour gendarme ɓe militaire ɓe gone boowal ngal belma ustu so ustima o ƴetta oɗon kalis o watta ɗum he leydi ndi e kaɓo ñawu ngu kedi eɓi coodu nguuru eɓe mballa yimɓe sohluɓe ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. min wona bawɗo haal mi wona haaliyanke. Vidéo timmi 31 minutes donc wassalam. Yo Allah dande men e oɗon boros. Amin.